Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe woɓe rewinade kabaruji e nder chaîne men Titonde TV. Puɗɗortoɗen ko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni PDG mo chaîne TV woni Bougane Gueye Dady. O holliri wonde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Bassirou Diomaye Faye e premier ministre Ousmane Sonko ɓe gonirani ɗo de so wona kamɓe ɓe gonno ko toon to impôt et domaine ɓe gumimo toon noon ɓe gari gam tigui rigui wonde e leydi ndi. Ɗum noon ene wayno ko addu kalbe ko ɗum woni ko ɓe gone e wadde. Ɗum noon ala ko ɓe goniri ɗo henne so wona tigui rigui heftude koppareje ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañum en goni joomen entreprise aji ɓe mbi wonde yo job impôt. Kanko Bougane noon o wi wonde o ɗaccirta ɗum noon o noddi toon to grand théâtre o wi wonde dendagal ɓe gandanɗa hoorema wonɓe ɗo henne e nder leydi ndi ene piɓi wonde ne leydi ndi yaratani wona noon woni no woori. Ɗum noon yo tawɓe toon kanko Bougane Gueye Dady ma Sénégal naaɓe gandu tigui rigui ha joni ko woni ɗo ko wona he batte so wona complot e heftude kalbe ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen woni joomen entreprise aji en. Caisse sécurité sociale ina wayno guyka mawka waɗi hen nde tawno waji goto o ƴetti hen ma won 1 milliard 800 millions. ɗum noon saabimo wonde debbo makko jeewo o ne andi wonde ko ƴewata ɗum debbo mum lembel ko ɗum saabi de yaltini ɗiɗon oɗon secret mo gandanɗa hoorema ko guyka mawka kanko waji o wonno. ɗum noon kanko noon hollitama wonde ne wajiɓe ɓe jeehi ƴewti ndi tawi tigui rigui e nder bureau makko sekuji ɗi gandanɗa hoorema koko waɗa falsifié. kono noon ɗum fo e wade noon haɗani ɗon ƴewama ƴewtinama tawama wonde o ittima won 500 millions o tati ɗum wa APR no ɓe mbaɗanno campagne électoral o. ɗum noon ko kanko debbo makko jeewo o noon saabi tigui rigui ha joni yaltini ndeɗon hunde firti wonde ko waji o koko ƴewani ɗum lembel. Ministre Cheikh Tidiane Dièye o wi wonde ene waɗi manipulation e inondation ngaji ɗi gandanɗa hoorema gonɗo ɗo hen e nder leydi men Sénégal. nde tawno so tawi tooɓi tan a waɗi vidéo ɗon e ɗon wiyete wonde ko Sénégal foof nan waɗa inondé. o wi kono noon so tawi wonde a jooɗima ha ko foti ne heure-uji ina wayno sa retti ɗon tawata ko ndiyam ɗam yeehi ha laaɓi ceer. ɗum noon o wi wonde yo yimɓeɓe gaccu manipulation mo mbaɗata manipulé o. ina wayno so tawi wonde koto côté canalisation ngaji ɗi kanji kala ndiyam ɗam nana rewa hen ne hannirta ni hen. Mansour Faye ina wayno o joowi mette makko e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni minium président de la république Aliou Sow gonnoɗo maire mo Guédiawaye. o wi wonde Aliou Sall koko jamfi on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni président de la république mawnum. o wi saabu ɗum a wondata e mawne jogo parti mum waɗa créé parti ha parti o tigui rigui ha joni wona au pouvoir. ɗum noon gona hen ma on duuɓi sappo e ɗiɗi ala foof ka heɓani e nder oɗon parti pina ñalawma goto tan mbiya wonde a oppi oɗon parti. ɗum noon bandiraɓe ene wayno kanko Aliou Sall minium président de la république Macky Sall ene wayno noon caggal nde Macky Sall natti wonde président de la république mo Sénégal. ene wayno noon kanko noon o yalti o waɗi déclaration makko wonde o yalti e parti mo APR. Modou Nya kanko noon o wi wonde o heeɓi ko bettimo e nder oɗo gouvernement. o wi saabu ɗum wonde wonko sikkanno wona ɗum woni ko woodi ko ɗum woni ko sikkaka. ɗum noon sikki ala nde tawno ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyatanoɓe wonde ko kañumen goni gouvernement gonnoɗo hen o e koɓe ñaami e koppareje leydi ndi ko ene heewi. ɗum noon ene wayno noon ne président Diomaye jooɗi nde wi wonde ko kala ñamnoɗo koppareje leydi ndi ma artir o guila nden fewre joni noon o nanani wonde noddaɗo waɗa e nder gueƴƴalal walla yupti ɗeɗon koppareje guila nden fewre joni noon hunde nde ne leeli ne feewi. o wi kono noon ɗum ɗon noon ko ɓuuri tundude hakkille makko nde tawno won ko wa Pastef haalanno wonde so tawi laamima jiidata tigui rigui e laaminoɓe ɗo henne ɓene toɗɗorto yimɓe nattina ɗumen e nder gouvernement o ni wona hono noon woni ne mbaɗirta. o wi kono noon jomumen puɗɗi waɗirde ni ɓuuri wadde pire ene wonnoɓe ɗo ɓe mbaɗirtuno ni. o wi ɗum ɗon noon vraiment ko hunde nde gandanɗa hoorema hawde mo kanko wona ɗum woni ko sikkanno. Ousmane Sonko ne hande ni o fini subaka law o ɓorni fewji makko daneji tal taw noon ko grand bobo o tinde ni e nder galleji diine ɗi o yehino toon to gandanɗa hoorema woni Touba. ene wayno ko toon o hacciti nde tawno khalifa o wannimo kaccitari moƴƴiri. ɗum noon khalife général de Touba waɗi recevoir on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Ousmane Sonko. ko noonne kadi tigui rigui o tindiri toon to gandanɗa hoorema woni Tivaouane o tawi toon khalife général de Tidiane. ɗum noon kadi o jaɓɓama toon kadi machallah o dusama o bismama ne hannirta ni hen.
so en gartade Ahmed Thiou noon ko goto e amoɓe Thionsek wonno, kono noon kadi aussi o artino e waali ha ɓe dañƴi ɗo probléme tigui rigui o waɗi kite Ramadan. Kanko Ahmed Thiou noon ene wayno e nder oɗo saaha o woni ko toon to Europe, o waɗi vidéo fewde Ousmane Sonko. O wi Ousmane Sonko noon sikara ha joni ko opposant, kadi Ousmane Sonko ne yarata ni ene waɗirta ni wona noon lamɗo walla jiɗɗo tigui rigui lamade leydi, wona noon foti wadde ne tawno Ousmane Sonko kala ko wela haalde ko ɗum woni ko haalata, sikata wonde ko kañum ɓuuri ƴoƴje e yimɓeɓe foof. Kadi Ousmane Sonko aussi jaggani ɗemgal mum. O wi kono noon Ousmane Sonko so tawi ene ƴeewa ene foti ƴeewde on mo gandanɗa hoorema kañum woni président Bassirou Diomaye Faye. Ne tawno président Bassirou Diomaye Faye hay sinno wonde gandal ngal ala ɗon, ene wayno kañum ene heewi needi, kadi ene teeyi, kadi ene newi. Kono Ousmane Sonko noon wayani noon, ne tawno Ousmane Sonko hunde foof yidata hollude ko ndolagu, kadi aussi so tawi ene haala elle wonde kaldo e ɓiɓɓe mum. Ousmane Sonko noon ene foti waylude jaɓɓal, anda wonde natti wonde opposant woni koye pouvoir. Ne tawno aussi so tawi a laamima yimɓe won comportement mo poɗɗa wawde jogade, kono noon wona kala ne welma ene welduma, ko noon woni no kaldata. Kadi aussi cikka wonde yimɓeɓe foof ko an woni dow mumen. O wi noon Ousmane Sonko vraiment o yiɗa darde nde Ousmane Sonko dari nde, sino ko sago makko Ousmane Sonko ene foti andude wonde ko lamɗo noon won darde nde foti wawde darade. Kono noon Ousmane Sonko ngal ɗo jaɓɓal ngal o yaɓɓi moƴƴani e mum, moƴƴani e leydi ndi, te kadi jiɗɗo lamade leydi ndi wona ngal ɗo jaɓɓal foti yaɓɓude. Ene foti tigui rigui ƴewtidade waɗa darogal on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. So en garti e homme d'affaires on biyeteɗo Cheikh Amar noon ene wayno gurdam makko fof woni koye nder réseaux sociaux e nder oɗo saaha. Ɗum noon kala ɗo turnuɗa ko photo Cheikh Amar nana ɗaka. Cheikh Amar noon ndeysan ɗo woni ɗo o wona celluɗo, kono kadi aussi waji ɓe mbi wonde o woni ko hakkude gurdam e mayde. Ɓe mbi wonde ko baɗaɗo drogue kanko Cheikh Amar. Saabi ɗum noon ko rewɓe makko ɓurnoɓe baɗade mo ɗiɗoɓe foof. Ine wayno waji ɓe nana jalta mbiya wonde e certi e makko kanko Cheikh Amar. Ene saabi noon wonko yinno haalde noon ko wa toppoka ɓende tigui rigui ha joni o passa ɗumen téléphone. Ɗum noon no passa ɗumen téléphone nde waji ɓe mbi wonde ko mandilɗo kanko Cheikh Amar, kono noon o mandilani wonno ko harani ɗoygol, kadi ko tottonoɗo wonde poɗɗe omo o yara. Ɗum noon so tawi wonde neɗɗo o so tawi wonde ka kilifa aɗa joguino tigui rigui rewɓe ma, so tawi wonde wonko rewɓe ma mbaɗantunoma kedantonoma, so tawi natti hedandemo ɗon tan, sa arenaki aussi so tawi wonde a jogaki ɓurɗo ɓalladema, bawɗo takkadema, gandinɗoma aussi ganduɗo wonde holko potata wawde haalde e holɓe potata wawde haaldu tan, sa renaki gurdam ma fof koye nder réseaux sociaux wonata ko ɗum hepti on mo gandanɗa hoorema kañum woni Cheikh Amar. Mbaye Kouthia noon e nder oɗo saaha ene wayno wonde ko kanko jaggi buzz o. Ne tawno kanko Mbaye Kouthia won suka debbo goto jaltunoɗo wi wonde yeeto ko ɓeydata goragu gorko. Ɗum noon ene ɓeyda tigui rigui ha joni Zakary mum kanko. Ɗum noon ko traitement, so tawi wonde ari ko potuji tati o tottatma, sa ɓurtini ɗum noon ene wayno Zakary ma o ɓurtat e degré mo fonno tigui rigui ha joni heddade o. O wi noon ne Mbaye ari nde ƴetti traitement 3 pot ne arte makko, wi wonde o ɓeydan ɗum pot goɗɗo, o ɓeydani Mbaye pot goɗɗo. Ko ɗum saabi wonde o wi Mbaye e nder oɗo saaha appartement mum ko rang nde tawno sukaɓe rewɓeɓe e jeeguji ɗi foof nana ndewe makko. O wi saabimo wonde Mbaye Kouthia ni watti ko yoɓede ene wonda e ɓen ɓe gandanɗa kañumen goni rewɓe. Mbaye wi wonde koko portatomo plainte. Mbaye Kouthia noon e nder ɗum ɗon wi wonde yo yimɓeɓe jecciro Kouthia, ne tawno so tawi mbayri yiide Kouthia tan, Kouthia wona celluɗo e nder oɗo saaha, wawana hoore mum hay batte. O wi noon kanko Mbaye Kouthia o halkinta ko ne tawno jaayi ko ardi ene maaya ko kanko adi yaltude e nder plateau. O wi wonde yo yimɓeɓe jecciro jaayi wona celluɗo. Ɗum noon o wi wonde Kouthia e nder oɗo saaha wona katon, wona celluɗo. Te Kouthia so tawi saabima wonde waɗama e nder frigo, TFM waɗi ɗum e nder frigo tan, firti wonde wonduno koye Ousmane Sonko. O wi noon yo patriote ɓe pam wonde kala ko hepti Kouthia Sonko ene jeeya hen. Ɗum noon wadde yo Sonko en jecciramo, ƴettamo en charge ko yaawi e ko yacci gila goɗɗum joltani hen.
Abdou Salam Ba jalal leñol noon yalti wonde compte mum TikTok ene waɗi 100 et quelques mille abonnés ene wayno compte o noon koko waɗa bannir compte o natti wodde nde tawno compte o heewi signal uji mbaɗaji hen o wi noon kanko Abdou Salam saabi ɗum tan ko yimɓeɓe ko haalata ko wonɓe arrangade e nder leydi ndi surtout gouvernement kesso o ko ɗum saabi de waji ɓe mbaɗimo signal o wi noon kono yo yimɓe paam wonde mo mahani hoore wawa fusi ɗum o watti vidéo o wi wonde yo yimɓe jaa ko ɓuuri yawde e yaccade mbaɗoya abonné e nder compte makko kesso mo udditi o wi noon o ittani hen ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni patriote en nde tawno ko heewi nana doga e nder leydi ndi wona ɗum woni ko leydi ndi ɗamino e mabɓe ko ɗum woni ko waɗata dénoncé ɗum noon arrangani ɓe kamɓe e koye mabɓe. Abdou Salam noon wi wonde ñagaki neɗɗo mbuuɗu ñagaki neɗɗo buɗɗiɗi o ñagui tan wonde ko yo yimɓe jaa mbaɗoya abonné e nder compte makko kesso o ko ɓuuri yawde e yaccade beele omo wawa jokkude e activité ji makko o wawa wadde vidéo ji makko omo wawa huɓude live aji makko o waɗa dénoncé tigui rigui ha joni e gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ndewani lawol e nder leydi ndi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on beltanama on jagarama gueɗe moƴƴere ko ɗum aranno nder kawruji ha saaha goɗɗo so tawi gueno haaji e nder chaine moon Titonde TV woto jejjire wadde abonné mbaɗon like mbaɗon partagé ɗacconen commentaire uji moon mo yiiɗi rewidade gueɗe goɗɗe ko fewte DJ Du noon ene wawi yaade e Facebook waɗa DJ Du officiel walla jaaha Instagram mbaɗa DJ Du officiel walla jaaha TikTok mbaɗa DJ Du officiel ma yiyen toon jiiya gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ene wayno jettata ko ɗo hen e nder chaine men Titonde TV o on jarama.